Mandela kañum ina ƴeewa yimɓe tan no feewi so ɓe ƴetti konngol. Ɓee ɗo kañumen won ko njiɗi haalde, kono noon so ƴefti konngol, ellee won ko tonngata ɗumen. Ɓee ɗo ko are ɓerɗe mumen fof cuppat ngondaaka. Ɓee ga haala mumen ina laaɓti, ina sañi. Ɗo adan ɗo, won wonɓe ni e felde laamɗo e hoore mum. Mandela jogii heen kulhuli e kaawisa. Ndeke laamɗo ina waawi feleede, ɗum o anndaano ɗum. Hay kanko, ndeke o woppaaka. Eɓe mbiya mo biyanɗe bonɗe muusɗe, kono noon o jaabotaako. O heɗoto tan haa gasa, o hollirta kadi mettere makko, walla ni mbelema makko. Ko ni batuuji ɗi njaarata, haa ɗo yimɓe kawri fof e haala. Ina waɗa heen sahaaji nanondiral waasa dañeede. On sahaa noon, laamɗo o yowat batu ngu haa sahaa goɗɗo. Ɗo, démocratie firtaani ko ɓurɓe heewde fof, ko njiɗi fof ko ɗum waɗtee. Alaa. Ɗaɓɓaa ɗo ko kawral e feere wootere. Bannge fof wooda ko ɗacci, mbele yimɓe ina kawra e hakkunde heen. Maa yaha noon haa naange ara e mutde, nde kanko laamɗo o, o ƴetta konngol. O refta e ko haalanoo ko fof, o tonnga ɗo yimɓe ɓe kawri ɗo. Ɗoon noon, ɗo tonngi fof, yimɓe fof keddoo ɗoon. So tawii noon nanondiral waɗaani, batu ngu daɗɗee, batu ngu yowee, batu ngonngu daɗɗee e ñalawma goɗɗo. Kono ko adii nde yimɓe carondirta, naalanke walla yimiyanke jirkitto yimɓe ɓe seeɗa haa mbeltoo. Omo askina laaɓe ɓennuɓe, omo jarfa ɓe jooni ɓe. Ko heewi heen noon, ɓe njalnat yimɓe ɓe wondude e weltaare mawnde. Mandela kañum ne nde yehi haa mawni, woodi ko halfinaa to bannge gardugol. O etiima ñemtinde hono ooɗo laamɗo no ɗowirtunoo batuuji ni. Kala jiɗɗo haalde, o rokka ɗum konngol, o hettoo ɗum haa joofna. So yiɗɓe ɓe haalde ɓe fof kawridi, oon sahaa noon o rokka heen miijo makko. Kanko ne, ko heewi ko, ina wayno ko o tonngat miijooji ɗi ɓurɗi yaarude ɗo, miijooji ɗi ɓuri yaarude ɗo, o tonnga ɗum. Laamɗo o ina heewi wiyde, gardiiɗo foti waade kono gaynaako ni. Ko kam foti heedde caggal, ɗacca ɓurɓe softude ɓe njaara yeeso, heddiiɓe ɓe ndewa heen, tawa noon nganndaa ko gonɗo caggal o ardi. Ko e nder wuro Makesweni noon, kanko Mandela o fuɗɗi janngude taariik Afrik no feewi. Ko ɓuri heewde ko o nanan tan ina haale ko faati e jaambareeɓe hoose en. Ko ɗo e galle laamɗo o, o watti nande inɗe goɗɗe taw wonaa inɗe hoose en. Ko wayno biyeteeɗo Seeku Kuuse walla Seeku Kuune, laamɗo biyeteeɗo Bappeti walla laamɗo biyeteeɗo Basoto, walla laamɗo kadi biyeteeɗo Mososhe. Ko ɗo kadi o nani biyeteeɗo Ndingaan, on ko laamɗo Sulu en. E kañe woɗɓe, ko wayno biyeteeɗo Bambata, biyeteeɗo Hinsata, biyeteeɗo Nakana, biyeteeɗo Monsiwa, biyeteeɗo Kagama. Ɓeeɗo fof ko yimɓe jaambareeɓe ɓe ngannduɗaa ngonaa hoose en, ko ɗo fuɗɗi nande inɗe mumen. Mawɓe arannooɓe e batuuji ɓe, ko ɓeen keewi caggal batuuji ɗi yewtude, o naniri ɗumen ɓeeɗo inɗe. Ina heewi noon mbiɗen ni, so ɓe ngasni batuuji tan, ɓe njooɗto, ɓe ngona yewtude. Mandela ne ara sara e maɓɓe, wona hettaade. Ɗo adan ɗo, ɓe ngona e wiide ɓe ndiiwa mo, yo woɗɗito. Kono Mandela ina tiiɗi hoore, O saloo yaade. Caggal ɗum, ɓe mbatti nulde mo. Yo yaa, o wiya rewɓe yo mbaɗ ataaye, walla yo yaa o huɓɓoya jayngol, walla yo addoy ndiyam. Ɗum ɗo fof ina henani Mandela, sabu ɗum ina waawa hokkude mo ɓattaade kamɓe mawɓe ɓe, so tawi ɓe kaala, so ɓe njeewta, mbele o hetto. Ko ɗo kadi o dañi anndude jaambareeɓe heewɓe, haɓtiiɓe tuubakooɓe e nder Afrik. Darnde maɓɓe heewti miijooji makko, mahi fimde makko. Ɗo adan ɗo, o sikkanno tan no mbiɗen ni, ko jaambareeɓe ngoodi tan koye leñol makko Xoosa. Caggal ɗum, o faami no mbiɗen ni wonde woɗɓe ina ngoodi ɓe ngonaa Xoosa en. O watti weltaade e taarihaaji mumen. E nder yeewtooɓe ɓe noon, ina wonnoo heen neɗɗo gooto biyeteeɗo Mawɗo Joyi. Mawɗo Joyi, kañum kala nde ƴefti konngol, wonata koye ñiŋde hono tuubakooɓe. Tuubakooɓe arnooɓe halfude leƴƴi Afrik. O wiyi gila laamɗo debbo laami hono dowla Angleterre o. Debbo tuubaako, laamɗo debbo tuubaako laamnooɗo dowla Angleterre o. O wiyi gila nde oon are laamu, ina wayno ko ndeen musibbaaji tan njana yimɓe fof. Ɗum kanko Mawɗo Joyi ko woni ko haalata. Oon addani yimɓe bone. Ɗo adan ɗo, Mandela way kono weltaaki e ko o haalata ko ni. Sabu ɗum kañum nanngirnoo tuubakooɓe ɓe wonde ko kañum en ngaddani en pinal kañum e ɓamtaare. Ko Mawɗo Joyi noon anndini Mandela wonde ɓaleeɓe ina nguurnoo e moƴƴere e nder kuutondiral moƴƴal hakkunde mumen e koye mumen. Ko nde tuubakooɓe ɓe ngari, nde ɓe pirti ɗum. Mawɗo Joyi wiyata ɓe ko Abe Lungu en, noon o innirta ɓe. Kamɓe tuubakooɓe ɓe, o wiyi ɓe ngardi ko maayo, eɓe njogii petelaaji bonɗi kukkitooji jeyngol. O wiyi kadi, oon sahaa ndeen, wiyeteeɓe hono Pondos en ɓe, ina wayno ko kamɓe raneeɓe ɓe, Pondos en ɓe, walla alaa, Pondos en ko yimɓe leñol e nder Afrique du Sud, kañum e Xoosa en, e kañum e Sulu en, ɓee ɗoo ina wayno kañum en njiidnoo yumma e baaba. Nde Abe Lungu en ɓe ngari noon, hono tuubakooɓe ɓe, ɓe ngari, ɓe bonni hono ngal ɗoon jiidigal, ɗam ɗoon enɗam ngonɗam hakkunde maɓɓe. Ɓe ceerndi ɓe, ɓe keɓti leyɗeele maɓɓe. Ɗo adan ɗo ɓe kuutorii ko feere, mais caggal ɗum ɓe kuutorii ko doole. Ko ɗo noon Mandela fuɗɗi anndude ndeke taarik Afrik wonaa binndaaɗo e nder defte tuubakooɓe o. Sabu ɓe mbaɗi heen tan ko ko ɓe mbelaa. Ko wayno wiyde wonde taarik Afrik bannge worgo fuɗɗi tan ko e garaangal biyeteeɗo Van Riebeeck, ɗo wiyetee Cap de Bonne-Espérance, e hitaande 1652. E nder Makeswiin noon, Mandela dañi ganndal manngal, ngal o jogori huutoraade janngo so tawii won ɗo yettii e golle. O fuɗɗiima noon waawde wuro ngoo, kono haa jooni ina wayno mbaadi laddeyanke ina hedde makko. Laamɗo o, hono Jogintaba, mo wadda yo nehmo o, kañum yiɗi ko yo seertu e ndii ɗoon mbaadi haa laaɓa, haa wiya cer. Ko ɗum waɗi o salii duttugol Mandela to wuro Kuno to. Ko heewi heen, o nelanto yummum tan, hono Noseki Fanny, yo arde miñiko en, ɓe ngara ƴeewde Mandela ɗo e Makeswiin. So ɓe ngarii, ɓe ngon ɗoon balɗe seeɗa, caggal ɗum ɓe koota. Nde Mandela arnoo adan ɗo, giƴiraaɓe makko ɓe ina wayno ɗo e Makeswiin nanngirnoo mo tan kono neɗɗo mo anndaa hay dara, mo waawaa wuurde aduna keso o, mo ɓe ngoni e dow mum o. Kanko e hoore makko ni, faami ko ɗum woni ko ɓe njogiti, ko ɗum waɗi omo etoo e kala sahaa waade no ɓe njiɗiri ni, mbele omo nannda e maɓɓe. Waɗi sahaa gooto noon, o yehi to église to, o yii toon suka debbo gooto, jooɗɗo haa maayi. Oon ko gooto e miñiraaɓe, kono mawɗo église o e hoore mum. Suka debbo o wiyetee ko Winni. Ma won noon sikkuɓe ko Winni Mandela, alaa, ko Winni gadano. Ewa, Mandela noon waɗi kulol e cuusal, ɓattikinii mo, ñaagii mo yo ar o yeewta ɗum. Fuutankooɓe ene nganndi holko woni yeewtude. So tawi so gorko wii suka debbo ar yeewtam, ɓe nganndi ko ɗum firti. Suka debbo o jaɓi. Nde wonnoo noon Mandela mettaani kadi yiide, tawi suka debbo o e hoore mum sone e makko, sukaaɓe mbiyata o sone e makko, firti ko yiɗii mo. Kono noon, mawnum suka debbo o ina wiyee Nooma Ndongo walla Nooma Pondo, mata kam wonaa Ndongo yettere ko Pondo. Ewa, kanko o sulmaaki Mandela hay seeɗa. Sabu ɗum, o nanngiri Mandela tan kono neɗɗo mo alaa pinal, neɗɗo mo silisaani. O wi miñi ko, oɗo alaa ko mbaɗata e mum. O alaa ko mbaɗata e mum. O mbiɗo mo faamaani, anndaa haydara e aduna, a fotaani hay yaade e makko. Nooma Pondo noon yiɗi hollude miñum o wonde Mandela e o jolaani. O wii yo Winni, yo bismo mo e hiraande e taabal. Aha, oɗon nganndi kam hiraande taabal no wayata. Tawi ko kuddu e paaka e fourchette ñaamirtee. Mandela kañum anndi ñaamirde tan ko junngo. Anndaa kuddu saka fourchette. Nde yehi haa ɓe njooɗi e dow taabal ngal, eɓe kuccani ñaamde. Mawniraaɗo debbo o addani ɓe palaat, ina woni heen wibjo gertogal yoorngo. Wibjo ngo no yoori, mo ngannduɗaa weeɓaani seernude. Ɓe kuccani golle. Mandela yiino sukaaɓe rewɓe ɓe no ngollortoo gertogal ngal ni. So o wii omo ñemmba ɓe tan, wibjo ngo furto, paaka guusoo e dow palaat. O yeeri noon haa o warñi. Mawniraaɗo o wone sakkude gite les ina jala mo. Winni kañum yersi. Nde yaano haa ɓooyi, Mandela anndi ɗum ɗo gasataa. O waɗi no anndiri ni. O ñori juuɗe wutti, hono simis makko. O jaggi wibjo ngo, o wona e gollaade. Nooma wii miñum, ay ko mbini maami. Oo ɗo wonaa mo potɗaa wondude. So a yaade e makko, a bonnat nguurndam ma. Winni heɗaaki haala mawnum, kono laabi maɓɓe ceerti law, sabu Winni yehi jannginoyde wuro wonngo. Ɓe mbinndondiri ko juuti letruuji, kono caggal ɗum ɓe majjondiri, tawi hankadi Mandela faami tigi ko woni aduna keso. Duuɓi ndeggondiri e hitaande 1934, tawi Mandela dañi duuɓi 16. Laamɗo o felliti wonde hono ɓiyiiko o, hono Sistis Kanye Mandela, yo naat hankadi fedde worɓe. Ɗum firti ko eɓe poti haddineede, walla ɓe poti ɓoorneede no Fuutankooɓe mbiyata. Kaddingol noon ko huunde e geɗe ɓurɗe mawnineede e nder renndo Hoose. Kala mo suwaa duhaade, ina wayno suwaa timmude gorko ni e yeeso yimɓe. So wayi noon noon, o waawataa ronde, o waawataa resde debbo, saka waɗde galle,